Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni roɓɓindu jaydeli moon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi hoccidde e moɗon caggal nde min jarni on e juurade on ɗum noon bandiraɓe oɗon jaada hen bani mon debbo Aissata Ndiaye banam gorko Amadou Moussa hande ala ɗo kono noon ko jaam tigui so Allah lamɗo jaaɓi ɗo e ɓoyde mon nanmo e nder roɓɓindu jaydeli meɗen wadde noon en watta sona fuɗɗade roɓɓindu jaydeli meɗen e jayde Le Soleil jayde Le Soleil noon hande ari koye gardiɗo leydi ndi woni président Macky Sall kanko président Macky Sall noon e jayde Le Soleil o wi tan ko kala muji o heɓata ɗi temedere jettuɗa foof capanɗe jeenayyi ɗi koye banggal foncier manam e banggal leydi ari ɗum saabi kanko gardiɗo leydi ndi e nder jayde Le Soleil ha joni o wi yo omo ganduɗa woni jagorde joguinde e banggal tan justice daro hen ƴewto code mo ganduɗa kañum faye ngal ɗon banggal ha tan ko wayni wasa addude caɗele kanko gardiɗo leydi ndi ɗum ko wiide makko e nder Le Soleil sa udditi page 13 ɗum ɗon noon bandiraɓe ko hen keddotoɗen ha joni saabu kanko gardiɗo leydi ndi e nder jayde L'As o arti kadi e tan no jorɓori ɗum ko ganduɗa woni probléme foncier ji ɗi walla mbiyen e banggal leydi ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi ndi wiide tan kala ko foti waɗede hen yo waɗe hen dare hen ha tan ko wayni wasa dañde ɗum noon omo suuti ɗiɗon konnguli caggal nde ganduɗa koye 31e congrès mo ganduɗa ko notaire aji Afrique foof ndenduno ɗum noon wanno ko ɗo e nder leydi meɗen kanko ha joni tan gardiɗo leydi ndi e tan Vox Populi en tan jaltat ɗon gareni Vox Populi noon kañum wi ko maître Wade kañum liquidateur uji Oumar Sarr walla mbiyen ɓe ganduɗa jiiɗanano jaam Oumar Sarr e nder parti PDS ko ɓen tan o jojjini place Oumar Sarr noon son nani ɗum ɗon ko ɗum woni puusama tan ha banggal ngala manam suutama ɗo jojjina banggue goɗɗo ɗum ɗon noon kanko mo ganduɗa woni Oumar Sarr omo wonno gardiɗo PDS kanko maître Abdoulaye Wade caggal nde ganduɗa naate leydi ndi noon e ɗum noon oɗon gandi koye banggal udditirgol Massalikul Jinan taknomo arde ɗo kono o fawe place Oumar Sarr omo ganduɗa kanko woni Bara Gaye e Doudou Wade noon ko kamɓe o ƴetti o joƴƴini e yeeso PDS gam tan daro e place omo ganduɗa kañum woni Oumar Sarr ha joni e konngudi omo ganduɗa woni Khalifa Babacar Sall huccitino rewɓeɓe eɓe ganduɗa kamɓe goni e tan yaaduɓe makko kanko noon o wi ko neɗɗo yo saamu konngol muɗum kono kadi hoto tan haɗɗon yo won mo ganduɗa sene ƴetta konngol yo ƴeew e ko watta ko woni kono hoto ƴettu ɗum saabu ko neɗɗo tagui walla tawa wonko woni e caggal muɗum kono yo won e dow fulla e fayida ɗum noon ko konngilɗi makko e nder Vox Populi bandiraɓe e jayde critique noon ari tan wi ko maître Abdoulaye Wade kañum waɗi tan zappe ɗum ko ganduɗa kañum woni suqali soppi noon oɗon gandi ko Oumar Sarr kañum ardino ɗum kanko maître Abdoulaye Wade noon o ƴetti ɗum o joƴƴini ɗum to e tan waylude omo ganduɗa kañum woni Oumar Sarr o fawe place muɗum yimɓe woɗɓe ɗum ɗon noon ine faɗano caggal nde ganduɗa ine jewtidano poɗodire e nder maɓɓe ha joni ko heddi e poɗodire woni tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni syndicat ji joguiɗi banggal jangde kamɓe noon e jayde critique ha joni ɓe mbi tan ko ubbitay janggatay wawata wonde kono noon ɓeɓe jiiɗi wadde uddita hande waɗa grève hande ɗum ɗon noon saabi ɗum koɓe doganno e koɓe kalanno guila nden ha joni ɓe keɓani ɗum kamɓe ɓe gaddi ɗiɗo konnguli koye jayde critique ɗum ɗon noon ha joni e tribune noon kañum ari tan koye ganda tottodiral juuɗe dañgal hakkude maître Abdoulaye Wade e président Macky Sall ɓe mbi noon
ɗum ɗo ganda kañum woni tottodiral juuɗe ngal kanko Karim Wade o wi tan ko ala ko wi hen e yiide mabɓe ni kamɓe nde ɗo jayde tribune e wiide mabɓe ko tan ɗum ɗon ko bénéfice Karim Wade ɗum saabi e wiide makko kala ko ganduɗa ceerno mo ganduɗa kanko woni Serigne Mountakha gardiɗo Muriteɓe kanko noon kala ko wi tan ko heeno yaadi e kanko omo ganduɗa woni Karim Wade. Ha joni garteni jayde l'observateur jayde l'observateur noon bandiraɓe ari bangal gongal ha joni tan woni e wiide muɗum beele ɓe ganduɗa kamɓe jogui kisal omo ganduɗa woni Marème Faye woni joom suudu gardiɗo leydi ndi beele ɓe dañta tampere saabu tan ƴewtidima ko faye liberté ene woni ko ganduɗa yete ina amo wondi hen seeɗa oɗon liberté noon beele addanta caɗele e yiddemo to yiiɗi yaade foof o yaaha walla to yiiɗi jooɗade foof o jooɗo ɗum ɗon noon woni haala walla mbiyen woni ko l'observateur windi hande kono haɗani ɗon tan ari e kadi Khalifa Kongodi Khalifa Sall e wiide jayde nde ɗo kanko Khalifa Sall beele ndewo huccodirtuno hanki eɓe ganda woni rewɓe walla mbiyen kala mo ganduɗa nene parti makko walla banggal hen ko yidde tan rendinde walla darade eno PS woniri gotum kono kadi moni foof yo daro e koyngal muɗum ha tiiɗa. Ha joni e jayde nde kanko mo ganduɗa woni Pape Diouf noon ɓe mbi ko o serti e ɓe ganduɗa kamɓe goni Prince Art ɗum noon wonɓe ganduɗa paɗano ɗum. Ha joni bandiraɓe en garate jayde coftal ɓalli noon walla mbiyen suñu lambe hande ari ko hollude en natal walla mbiyen tan hakkude Tapha Tine e Ama Baldé caggal nde ganduɗa ɓe cippiri ndene joni timmi duuɓi 5 ɗum noon omo ganduɗa yete ko kanko tan woni Pape Abdou Fall ne woni yete kañum darnowo combaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o darima gam darnude oɗo combat hakkude Tapha Tine e Ama Baldé ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi hen kala ko fayi hen heddi tan ko yimɓe ganda date mo ganda ko hen goɗo o cippiro wodata kanko sitta toon to États-Unis ha joni o wi tan ko o yiiɗi ko continde cippiro makko e ngal ɗon banggal toon to États-Unis to ina wiye MMA ɗum noon o wi ko ummaki hen taw amoni hen te mo waddi hen haqqe doole makko so Allahu lamɗo jaabi ɓe ganda woni Bawol Mbolo noon woni écurie tan mo Tapha Tine woni oɗon écurie noon ina ƴewtinda hikka walla mbiyen hakkude 2018 2019 oɗon saison noon ɓe dañi hen ko combaji jeenayyi ɗiɗon ɓe dañi hen ko victoire uji 4 e défaite aji 4 e combat mo ganduɗa ala verdict ɗum ɗon noon wiide jayde suñu lambe mataw ƴewtidama tan daraki no foti darorade ni walla darde muɗum ina heddi oɗo écurie ɗum noon bandiraɓe uddatan roɓɓindu jaydeli meɗen woni jayde de ganda kañum woni suñu lambe ne woni jayde coftal ɓalli e ɗum noon bandiraɓe en keddoto ha joni caggal nde gudduɗen roɓɓindu jaydeli meɗen keddotoɗen koye nder roɓɓindu jaydeli meɗen kono banggal gongal garen e banggal politique saabu politique ɗe ɓalɗe ina ƴewtinda koyngal maggal ina yaɓɓa e banggal démocratie ngal ɗon banggal noon addi weltare no feewi e nder yimɓe ɓe addi weltare no feewi e ko ganduɗa ma heddoy windere taarih Sénégal ɗum saabi banam gorko Amadou Moussa Anne waɗi hen analyse mawɗo en batta sona tuttude on kettoɗon. So tawi leydi Sénégal wonno ko ñawɗo leliɗo to hôpital ina woni hakkude wurɓe e mayɓe ina wawi wiyede leydi Léopold Sédar Senghor yalti on hôpital molelino duuɓi e kitali ina wonde e rafi sociopolitique cellal waɗi ñande aljuma nogase jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje 2019 ñalawma guddirgol juma Masalikul Jinan nokku mo gayɗiɗi kala haali ndendi mbaldi e on ɗon ñande hen gotiri ko ngari lamtoro gardiɗo leydi Sénégal e o saa gondi ndi ko ngari lullirdi le pape di soppi ko e yeeso khalife général des mourides
e yeeso ujunnaje temedde bani adama en Macky Sall e Abdoulaye Wade dokkidiri juuɗe ngam ɗiftinde Sénégal sociopolitique paɗɗinoɗo ko ina tolno e duuɓi jeeɗiɗi. ɓerɗe ndeji yimɓe beltima kono baba dawrugol o en yiɗi andinde Sénégal naaɓi nagge fetat ɓiyum kono añata ɗum. So jabdemo jolde e oto mawɗo leydi ndi Macky Sall o lomboye on cortège dusɗoma ha toon to galle makko kanko bamum Karim. Ko aljuma wonno aset aled sanga waktuji 19 golal weltari digi nana ender jokli Sénégal kala e kuuɓal. Ngal golal yerbini baafe dumbirdu ndu Rebeuss, damal selil Khalifa Sall udditi, nawri damal selil Yaya Bodian, ƴangori damal selil Mbaye Touré. Weltare e bettere sabu ɓe padano ɗum e oɗo saa ko wawi hen wonde fof yamirore nde ummori ko toon to galle lamorgo leydi Sénégal ummorade e décret mo hooreje leydi ndi siifi. Kollirɗo Khalifa Ababacar Sall e wondiɓe mum keeɓi grâce présidentielle e juuɗe Macky Sall hooreje leydi ndi o saa. Nde ƴiwonde weltare toɓi ɗo e Dakar, toɓi e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal. Ko centa yimɓe weltiɓe gummi e galleji munen ina payi toon to dumbirdu Rebeuss ngam jaɓɓoyade neɗɗo munen moɓe mbayri yiide koyna tolno duuɓi e kitani. Ñande mum oya Sénégal jaltunoɗo hôpital ina wiye yo jokku yarde poɗɗi ko ñande hen o watti sownude ngol jargol poɗɗi. Sabu andudemo o mona tigui foola o rafi noddirteɗo sociopolitique tampinnoɗo leydi Sénégal e ɗi duuɓi battidiɗi. Ka goto heɓti wellitare kono ina heddi ka goɗɗo on woni Karim Wade. Namnal woni e o saha beele ko welditini Macky Sall e Abdoulaye Wade yaltini Khalifa Sall e dumbirdu wona kañum woni e wadde reɓe ha yettoyo wadde ɓiɗɗo to wuuri e oɗo saha to caggal leyɗele. Ko wawi hen wonde fof taarikh Sénégal heeɓi windande ko jangtini ɓiɓe muɗum janggo. eyyi banam gorko Amadou Moussa Allah jarama dañde weltare tan haala e konngudi ganda o addi ɗum démocratie Sénégal kono kadi tariha Sénégal yejjitta ko waɗi ɗo ko e udditirgol juma Masalikul Jinan ganda addi jaam hakkude maître Abdoulaye Wade président Macky Sall kono kadi ko way noon sabima ha grâce présidentielle waɗi hakkude tan Khalifa Ababacar Sall eɓe mbewo wonduno toon to prison to ganduɗa grâce o ko gardiɗo leydi ndi président Macky Sall waɗi signini ɗum noon bandiraɓe en gara tan e ko ganduɗa woni bangal cellal noon ɓe ɗum ko ganda kañum woni safaro paaɗo noon e cancer du col de l'utérus ine andi ne tampini rewɓe ɓe no feewi ko wiyede tan safrugol ngol ɗo joni kala jiɗɗo safrade ma ya safro tawa ko dañi ko on rafi ɗum noon ko koyngal ganduɗa laamu ngu fawi ɗum gam wallidde rewɓe gandane dañi cancer du col de l'utérus safaro wonon ɗo joni jaaɗoni safro foof dañi oɗon rafi yoɓata haydara manam ko gratuite ɗum noon fuɗɗi ko go lewru octobre saabu ina anda octobre rose totta nduɗo lewru totta ko kala ko faye rewɓe walla mbiyen cancer. bandiraɓe ɗum wonno komin gaddano roɓindu jayndeli moɗon min dañi weltare no fiwi yaadude e moɗon so Allahu lamɗo jaaɓi ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi hennoye banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly bandiraɓe noon ko wiide on tan continue wadde abonné e chaîne o kono kadi mbaɗe aimé mbaɗe commenté saabu commentaire uji moon hen min gandata miijoji moɗon Allah jarama on jarama.